jam gena waali fini wete men nyande mawde capantati juku ujundi den nogas nayi ina hawre nogas joyi dew haran ujunere temenayi capannayi jeegom fergo dingire Fuuta nana majja ko hewno fof yiide ɗum nana wajja dingire jeewi amoɓe ɗe peddi ɗe perama sippiroji baaluji lomtima baaloji jewte ɓuuɓɗe lomtima moloji kippodiral lomtima duƴƴal jiilal e wango mbayri jurgal hande ngaari surga wuɗata jamma e nder Fuuta so jamma koode ñaari ananata dille e nder Fuuta duƴƴe bombi jattali e kelle mumen kattama deyodiral ele muɗe galleji yewnama duusongo yottetake wayrama goram Fuuta hanki waynima kuɗol Seeku Umar Ba mo ɓogge yo yurmede gene wone makko e dande Ba Saydou Alassane mo mulli fulɓe duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñalede nder hen